assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bandiraɓe yiɓiyankoɓe Dakar TV yonti e kumbital men e ñalawma alkamisa jeenayi lewru avril hitande ujunaji ɗiɗi e nogas. jagorɗo kalfinaɗo kala ko yowiti e cellal Abdoulaye Diouf Sarr e coronavirus e nder leydi Sénégal hande o habri en ɗo rafi o yarate e nder leydi Sénégal ko waɗi test e ñalawma hanki o ko 149 jeegomo keeɓi hen rafi coronavirus o 6 contact woni raɓodirɓe communautaire noon heɓani e rafi coronavirus o e ñalawma hanki o ko 0 yimɓe 10 celli hen. oɗo saaha noon Sénégal foof so tawi rendi ko 150 wonduɓe e rafi coronavirus 123 celli hen ɗiɗo maayi hen ha joni e on rafi coronavirus keddotoɗen e nder leydi men Sénégal. hewɓe noon koliti so tawi eɗen jiiɗi rendude e haɓade rafi o e nder leydi ndi enen foof en ndendat kaɓɓen maskuji so wona ɗumen caɗele jawata gasde e nder leydi ndi. ha joni ko e kabaruji men toon to Dakar hoorejo leydi Sénégal président Macky Sall o joɗima hanki batu conseil des ministres e ɓen jagorɗe makko. kanko noon hoorejo leydi Sénégal o waɗi waylo to banggue ɓen ɓe ganduɗa hoorema ko change e poste uji muɗumen ina wona 16 neɗɗo kesso woni mo waɗinome e ñalawma hanki o. ina jeeya e noon e ko ɓuuri haalde hen to banggue toɓɓe ɓen ɓe ganduɗa hoorema ko halfinaɓe ko yowiti e courant o e ɓen kadi kalfinaɓe e ko yowiti e ndiyam ɗam no ɓe jawnoto ɓe jacco ɓe dokka ɓen ɓe ganduɗa hoorema ko joguiɓe on hakke oɗo saaha e nder leydi Sénégal. ɓen awoɓe wonɓe e to Thiaroye to maire Ndiaga Niang o itti kala to ɓen yeernoɓe ɗin liɗɗi ɗo gonanno e nder nokkuji Thiaroye ɗi e commune o. hande noon ɓen awoɓe ɓe koliti mette mabɓe no fewi saabu hande ɓe mbawa dañde ni koɓe nawata e nder galleji mabɓe. to Mbour 14 neɗɗo fawa jungo tawa kadi ko les forces de défense et de sécurité tawa ɓen ko saliɓe rende kuuɗal couvre feu tawa wona mabɓe fewjunoɓe pour wadde suware toon to Mbour. to Tambacounda gouverneur Oumar Mamadou Baldé o holliri kala gonowo e Tamba waɗat masque fal force ha tendikiɗe e nokkuji ɗi ganduɗa hoorema yimɓe ina pilta hen seeɗa. o ƴetti ngal ɗon pilital e nder Tambacounda kala jaahowo ene arta e nder wuuro ngo e kala nokku ɗo jeyata ɗo haɓɓat masque fal force kanko ko ngal ɗon kuural o waɗi e ñalawma hanki o. ko jaydeji men piniri hande e nder leydi men Sénégal. jayde men source a arti koye kawuji baɗɗi hanki ɗi meeɗa wadde woni heɓɓe coronavirus taw ko communautaire en to Louga to on commerçant kemnoɗo coronavirus o raaɓi yummum e yimɓe hewɓe tumaɓe ina gondi e rafi coronavirus o saabu e oɗe saaha 94 temedere mankuɓe jeegomo ina mbaɗa quarantaine ina joña. jayde men libération kawuji communautaire uji ɗi jibinta bone o e nder leydi Sénégal ko ɗum woni kadi ko huulako. Sénégal Sud Quotidien wi sa site quotidien sa rendini ɓen heɓɓe coronavirus e nder leydi Sénégal to banggue communautaire en ko ina wona 19 docteur Alious Wali Diouf toon to jagoɗo kalfinaɗo kala ko yowiti e cellal to woni o wi yimɓeɓe foof ina poti haɓɓude masque so wona ɗum hare nde gasata wonɓe e jeereji e foof e nder nokkuji muɗumen foof ina poti haɓɓude masque. jayde men l'observateur wi président Macky Sall weltaki jayde ina haalna en holko saabi hoorejo leydi ndi weltaki ɓen ɓe o luɓino hôtelaji muɗumen ɗi yoɓe dokku docteur eɓe mbawa wonde hen ɓen safroɓe hewɓe noon jaɓananimo ɗum. ha joni ko e nder l'observateur Souleymane Faye nalanke gonɗo e nder leydi Sénégal o wi so tawi en ɓooyi e confinement o woni e deccude nde ɗum ko musiba mawɗo jibinanta leydi ndi. jayne men national Le Soleil wi président Macky Sall o wi Abdoulaye Daouda Diallo yo yawno o yacco e feccugol e rokkirgol ñamde nde e nder leydi Sénégal e yoɓande en facture aji ɗi e ndiyam ɗam. La Tribune wiyen Bamba Kane o wi so tawi ɓesgu Sénégal so tawi ɓe jiiɗa yettoyade confinement total o en mbaylat jaɓɓal e heddade e nder galleji men ɗi. jayde men Les Échos wiyen ɓen heɓɓe rafi coronavirus ɓe gona raɓaɓe ko ɗum haɗi laamu leydi Sénégal o saaha so tawi lelima ɗano. jayde men Vox Populi wiyen laamu leydi Sénégal foti ko wiide yo yimɓeɓe mbaɗ masque fal force. jayde men Las wiyen Dakar e banlieue foof ina kuuli oɗede saaha kirtigi wiyen yimɓeɓe poti tan ko deccude e wasde yaltude. Sud Quotidien ina waɗi kamɓen ɓe ganduɗa ha joni ɓe goni ke findinde yimɓeɓe e heɓade rafi coronavirus o e nder leydi Sénégal ɓen kam ɓe dartaki. jayde men Les Témoins wi école aji privé ɗi ina jurmini oɗo saaha eɓe benni juuɗe mabɓe e laamu leydi Sénégal. Dakar Times arti koye coronavirus e nder Afrique o ujunnaje 10 neɗɗo ina wondi hen e Afrique najo 100 mbasi hen fittanu muɗum e nder oɗo rafi coronavirus e aduniyankewo o. bandiraɓe yeɓiyankoɓe Dakar TV ko ɗo min baynorto on uddi hello kabaruji men ɗi ha janggo kadi so Allah jaaɓi. Allah jarama on jarama.